ndeysan kala ko juuri Allah ne wela kono gongal tawa hakkunde gorko toro sama gaari jama tikka moƴo defto mo jima e ɗeri tan galle bindi tan winde loto winde mi loto on mon mbiyata Samba Thiam ancien président communauté rurale commune Doumgalaw en même temps premier adjoint au maire commune Doumgalaw tawi ko gorko baɗɗo ko mbaɗucci woni ko mbaɗani hakkude ma Ibrahima Ɓeydar Demba Samba Abdoul Diatara de juuti Allah wela kono gonga noon nan ɗon monsieur Ibrahima Ɓeydar Demba Samba Abdoul Demba Dembel Hammada Gayilel weccaki Allah yiɗɗo gaygaɓe warde ɗo monsieur Ibrahima Ɓeydar Demba Samba Abdoul Diatara wosdel bumbañ samparde mi leguel tilfal mal monsieur Ibrahima Ɓeydar Demba Samba Abdoul Diatara Julla Demba Bukar yer Boubrasi monsieur Ibrahima Ɓeydar Demba Kumba Ramar Demba Bay Kumba yer Boubrasi monsieur Ibrahima Ɓeydar Demba Kuliyat Amadou Thioum Birom Damani Kumba Ali Moussa Hamme Paare gonɗo directeur Feret conseil économique social environnemental o gorko cubballo o joom golle balle ay Ibrahima wiyama fenata Ibrahima wiyama jamfata ko Ibrahima ko nunɗuɗo ko gongeyanke sanne sanne won yimɓe noon ɗemnoɓe haawe ɗo mbi holko mbaɗo politique waɗat nunɗude mbaɗo politique kay fotani yede jaam fotako kono en jii nafoore nde hannde de eyyi wonko saabi kongoye Samba Thiam ɓe mbaddi junngo e faandu bandiraɓe ɓe fof nootiɓe jeeri noon e waalo ceerno men ceerno kaaliɗo Boubou Mangane Ibrahima Fall gorko mo Koylel Abdoul Guissé gorko maabo wiyete noon to Doumgalaw Kras Mamoudou Ali Dare cillo bidda makamali Boumbañ sampar Demba Leguel Tilfal Mbal on min mbiyata Hamidou Dieyla ko Mariam Demba Hamad Hamme Bañatari Birama Samba Hamadou Kounel Bana Biro Mbolo Matam bandiraɓe ha saaha goɗɗo jokken noon golle ɗe saabu fedde renduɓe fandare Doumgalaw oɗon e golle de ɗum alamo ɗum humpi o saaha hande gam yimɓe joƴƴina monsieur Ibrahima Gaye e siège maire commune Doumgalaw mbaɗen ɗon premier mo adjoint maire o Mamadou Sada Ba kadi ko guiɗo men sehil men bandiraɓe yo Allah yettin fandare nde yo Allah rokku men kadi ndeysan laamade laamoro ɓural taw ko cellal kadi sutura ɓamtare yaajede duuɓide on jarama ko musidɗo moon Almoudou Adi Guitengui Dimo Awdi Guilɗi Sar